so est ce que on ko sigel mani parce que pular wi gaddanom kanyum no reytama ciilagal ni meɗa wadde sibon kala jaadigal nutirtogal ciilagal an ko woni babiraɗo an no foti duuɓi mede haalde ma ka ɗo haala nanguɗa ɗo tan mbiya woppata jiɗɗa ko hersinde bamma yaay min cikkim tan bamam maayi quoi te jogorani dañi sensibilité bamam ɗum sah bamma wena jam fama kadi hakkude ma police o to cakkitiɗa mono lerli ñammo mon koye golladen a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof delfin numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi